bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓi yankoɓe Pindi TV caggal ndu jettuɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓi yankoɓe men teɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama kala en ñaguima Allah subhanahu wa taala ndo rokkata en fartaŋe kala ko wawi yewtede émission Allah hokke en fartaŋe wawa nanede te kadi wawa famede émission moon arti hon ma commune no kewɗen wiide e kala saaha ko oɗo woni numéro men numéro 3 woni arwanide tataɓire nde gandanɗa hoorema caggal ndo mbaɗɗen yewtere hakkude men e Hammadi Hunare en baddi yewtere wonde nde gandanɗa hoorema ko commune mbo Dodel hande noon enen gara e nder commune mbo Fanaye kono holi gonɗo koɗo men hande ɗo e commune mbo Fanaye joni joni o ma en dokkumo konngol o salmodira e bandiraɓeɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV te mbawi wonde nder dundu Baba Adama foof e on saaha mbawen artude tigui rigui e ko alhaali ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗon woni yewtere men tataɓire hande woni ma commune noon onon gandi no kewnomi wiide e kala saaha ko yewtere nde gandanɗa hoorema ko woni sababu yewtere nde ko namde e jaabuli holno jiɗirɗa commune ma holno gandirɗa commune ma holno jiɗirɗa commune o ɓamtiro holko woni anniyema e commune ma walla beela won yaw mo jiiɗa e commune ma ɗum ɗon foof ene wawi e yewtede henete goɗɗum ko gandanɗa hoorema kadi enen poto waw ɗum yewtude e yewtere nde woni an ka commerçant aɗa andi ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo so waɗama e nder commune ma ene wawi ɓamtade an ka gaynako an ka artisan an oɗo ni ka ndemowo walla ni ka ɗanniyanke onon foof onon nodda e émission oɗo biyeteɗo ma commune hande noon koɗo men en tardata ndo totten mbo konngol o salmodira e bandiraɓeɓe woni le deuxième adjoint au maire de la commune de Fanaye gorko mbo jeeri walla gorko mbo tatki biyeteɗo Amadou Seydou Diallo bisimilla ma calmodira e bandiraɓeɓe alhamdulillah rabbil alamin eɗen bisimillahi rahmani rahim assalamu aleykum wa rahmatullahi bandiraɓe yeeɓoɓe Pindi TV on calminama no foof Yero Sarr mi salminima mi juurima a jarama Amadou Seydou Diallo mi salmitima mi juurimama hande noon enen ɗo hakkudam e ma walla hakkude ma e ma commune no mbimi ni ko émission mo gandanɗa hoorema ko émission kesso pul mo gandanɗa hoorema Pindi TV ko kañum filata ɗum holko sababu émission ko yidde andude holɗen caɗele goni e nder commune aji ɗi holɗen gartameje goni e nder commune aji ɗi holto neɗɗo wawi rewde ha ɓamta commune muɗum holko neɗɗo fotata wawde wadde ha andina commune mum ɗum de caggal nde calmodirɗa e bandiraɓeɓe min jinno ko gartina min tan seeɗa e gurdam commune Fanaye ko toon gonɗa an woni ngol lawol a woni adjoint au maire en 2014 a wonti adjoint au maire ngol ɗo lawol kadi en 2022 min jinno jubbana min seeɗa tan e gurdam commune Fanaye holno leldi gila e banggue gartam mum banggue caɗele muɗum banggue ko cikkuɗa an aɗa jogui hen yew walla ni ko cikkuɗa ganduɗa hoorema ɗum ɗo commune o addi ɗum e nder commune Fanaye tabarakallah machallah assalamu aleykum wa rahmatullahi a jarama Yero Sarr a yawi yettade ko jaw e kadi ko ɗum ɗo wonɗo wawno fuɗɗere taw wona ko yawa ko walla ko foti ya ɗum ni wedde tan ko alhamdulillah guila gonɗen e commune e an ko commune he jeyɗa saabu a woni conseiller 2014 ha 2022 wadde ko commune he jeyɗa ko woni fof mbe sikka aɗa andi eyyi commune o hewani ko jawɗen hen ko dañata ko neɗɗo dañi fof yawat kono noon enen hewani dañƴen hen saabu ko dañƴen ha heewi machallah eɗen jetta hen Allah e darde commune o daari machallah ko noon tigui caggal ndo pamminɗa en tigui rigui guila 2014 commune o ene marche fa tabarakallah machallah ene wawi taw wonko daña hen ko ganduɗa hoorema alano henete wonko yiya e commune o ko alani e commune o kono Ama Seydou hande hande commune men o hande walla commune Fanaye hande ɗo yarte ɗo holko cikkuɗa so jaggama ko ɗum ɗon foti wawde nawde commune o yeeso commune Fanaye wiyete ko commune Fanaye koto ya fatanayi to mbeɗa sikki ndemri ndi so jaggama ha moƴƴi woni ndemri ndi wona wooro jeere waala yo waala ngo timmo ndemri ha timma ko manquite jeeri ndi gaynaka ka kadi so daranama ha dara ha feewi woni ndiyam ɗam ɓeyde ndiyam ko hen yawoɓe ndiyam ɗo gonne foof
sabu ndiyam ɗam no saɗiri men wadde somi faami ndiyam en manki toon seeɗa ndiyam no manki ha joni sabu ha hande won malgré ko forage uji mbaɗat toon ɗi malgré ko waɗa ko fof ha hande wonko manki sabu ndiyam ɗam waɗi ɗum mankude ko coggu o manam coggu ndiyam ɗam ɗum kañum woni ko satti toon ene muuse e joom jawdi coggu ndiyam ɗam no muuse e joom jawdi sa joguima wiyete ko temedere mbawlo an e famille ma fof walla temedde ɗiɗi mbawlo walla temedere naggue walla temedde naggue an e famille ma fof e puccoñ ga bamɗi en e beyi en sa wi fof ya ƴogu ɗumen jarna ɗumen a yaltata sa wi an ya waɗa hen ande ko jiɗɗa saabu hande jawdi tan wawi liggarade ndiyam ɗam e neɗɗo o kono neɗɗo wawa wadde ndiyam ɗam ko yiiɗi hen wadde ko wadde ɗon coggu o ene muuse e ko wiyete aynaɓe ko kam coggu ndiyam o ɓuuri muuse toon ene muuse ɗum tagui développement yawata en tant que ndiyam ɗam weɓnaka ha yimɓe ɓe mbawi hutorade ndiyam ɗam pejere ndiyam ɗam joni so tawi mi faami ɓayde ndiyam ko caɗele tonnet malgré ko waɗa koto effort aji mbaɗaɗi tonnet foof ha hande ndiyam en manki toon ndiyam wona mankude ndiyam ɗam mais ko coggu ndiyam o saɗi wona mankude ndiyam ha noon fof ene waɗi ene manki ndiyam koto coggu ndiyam ɗam kañum saɗi sindo ko an joni coggu ngu foti ko tellinede ha yetto holon prix comme par exemple wawa wiyde ha yetto prix kono ma coggu ngu waɗ subventionné ha ganduɗa neɗɗo ene wawi hotorade ndiyam ɗam ha nafta ɗum wawa hen wadde jardin wawa hen wadde nayyi jarata walla ɗum ɗo jawdi ɗo wuurata jawdi cewdi ɗo wuurata taw ene wawa rosde ndiyam ɗam waɗa hen jardin ngaji so tawi en gummimo ɗon e banggue ndiyam ɗam mi yi an ka acteur de développement saabu somi mbiɗa teskito ko ɓamɗa ko natɗa ko tan e dowrugol wadde ko wayno politique en ene wayno ko yesso 2014 seeɗa hedde 2017 2012 en 2008 en ko hen garɗa e lande politique o woni lande APR mo ganduɗa hoore men ɗumen holno jiruɗa lelgo politique le surtout noon nokku ma woni jeeri ndi holno jiruɗa lelgol ngo jirum lelno politique o mi naati politique wona 2014 nanmi politique mi naati hen guila temps renouveau nde Djibo Ka naati nde Djibo waɗi renouveau nde ko nden naati men politique a wondi e Djibo seeɗa wondi Djibo wona seeɗa wondi mum ha heewi d' accord donc guila nden noon mbeɗeni hen ene jiirimi politique fof politique général tan wona politique ko jeeri ndi tan politique o jeeri ɗum ko yimɓe ɓe mbaɗi ɗum ko jiilorgal koye maɓɓe mais wona jiilorgal miskineɓe politique fonno ko wonde mbeɗa yurma ɓe ɓe janggani mbeɗa yurma ɓe ɓe ganda mbeɗa yurma ɓe ɓe jarani mbeɗa yiɗi ɗumen wallude haaɓe jara haaɓe mbatta janggude haaɓe mbatta safrade haaɓe mbatta dañde haaju majji ɗo ɓaɗo ɗumen saabu so haaju ma ɓadakima tan yawata fewde darde ma e nder commune o en jii aɗa uddi toon duuɗi holko saabi uddiɗa duuɗi ɗe eyyi saabi ɗum ko andude éducation no manque ɗo éducation ene manque saabu yimɓe il faut kolle valeur éducation ha gayna no mbawa wadde départ saabu eɗen gandi toɓe koɓe gadi ɗo arde nde ɓe belna toon yimɓe yo janggu gonga ɓe belna toon yimɓe yo janggu wadde noon ɗum ko ha jangde nde ko ha nafma an ha ganda valeur jangde nde ha mbawa andude droit ji ma e haaju ma ha mbawa naftorade aduna ma e laakar ma wadde noon jangde nde ko obligatoire premier neɗɗo kam ko mbawɗa ɗum walde foof sa wallani ɗum e jangde a wallani ɗum e haydara wadde somi faami an to banggue jangde to watma puusma hen tigui rigui ko yidde ittude yimɓe e ñiɓɓere walla ittude yimɓe e human binnako ɗum mi yidde ittude yimɓe ɗum te kadi ko droit hakkude ma e ɓiima droit mon woni hakkude droit mon absolu woni yo janggo mais wona liggende ɗum sornam ɓurti sornam gooleje yilno e ƴoguniyam bamɗi ɗum ala cukalel jeeya ɗum Amadou Seydou so mbiɗa teskito ko gonga a waɗi politique guila temps renouveau kono mi yii nde caggal majjum nde garɗa tigui rigui e lande APR o elle a tawi jeeri ndi ala kayitaji ɗum holko mbaɗɗa hen ha haɓe mbawi dañde hande kayitaji no hanni neɗɗo aɗa andi neɗɗo sa wi aɗa walla neɗɗo politicien ballirta ɗum tan ko kayit hono dañir kayitaji wona no dañir carte d'identité
politicien so wi aɗa walla politicien ala walla ɗuɓe ngala kayitaji holko mbawɗa wallude on politicien ko kayit il faut jogoɗa carte d'identité mbawa weddana ɗum kartal jeɗɗina ɗum mbawa ɗum wedda kartal itta ɗum il faut kayitaji ɗum woni priorité am min wonno priorité am kayitaji yimɓe yo dañ kayitaji so dañi kayitaji jeyan jogoto konngol joni noon yimɓe dañi kayitaji fa tabarakallah machallah yettude Allah sa ƴeewi hande jendi ene windi no fewi te kadi sa ƴeewi hande e nder commune Fanaye sa ƴeewi presque pratiquement e nder wertago kala temedere ƴettuɗa capanɗe jeetati e jeenayyi leydi ndi woni ko jeeri ɗum ni aussi holko est ce que wonko dañɗon wadde hen ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo ene wawi naftude rendo ngo toon e jeeri ndi walla naftu commune o e hoore mum foof wonko waɗa hen ha heewi waɗama ha heewi par ce que waɗama école aji jeeri ndi fof wonti hande presque min mbaɗi fodde 10 école ko ɓaadi ɗum ummade 2014 ɗum tan ɓeydima hen Allah haala en duɗal internat gongal to ngal donc yiɓe sukaɓe tawɗa ɗo jangga ɓe fof ko ɗon nati 2012 nati école hande ɓenni ɗo hande collège collège araba hande ɓe goni beela collège eɓɓanoɗo toon pour en ara toon e jeeɗi beela on keeɓi walla en keeɓani min keeɓi ha woni gonga min keeɓi hande min jeelto ko tereɗe maaha on co heɓ ɗum te ministére waɗi promesse ma maaha ɗum haade hitande gasde bon mais on keeɓi commune o on keeɓi mbiyannomi collège o leydi kay fotani manque toon par ce que hande jeeyi ala wona leydi manque kay leydi kay manque kay terrain o kay hedde kay maahe kono terrain o kam no woodi terrain o dañama déjà terrain o dañama déjà to banggue hakkude ma e sukaɓe jeerinkoɓe beela relation o ina yaaha no hannirta ni walla wonko ngakki hen seeɗa relation o ne yaha no hannir ɗum tinade kay ngakki hen tamata haajuji wiyete haaju cirde julaɓe ko mi tinani haade data ko ngakki hen haydara a tinani ko ngakki hen ala mi tinani ko ngakki hen so mbiɗa teskito aɗa hewno mbeɗa hewno yiide e nder commune o sa ummima engouement kewɗe en rewanno e ma en yaade ma beela ha hande ɓen ɗon ɓe jadanoɗa ɓe ko onon jadata to banggue commune o ha hande ko minen jadata par ce que aɗa andi engouement gonnoɗo ɗon adano ko pour reconnaissance aɗa andi jeeri ndi sa ƴeewi no waɗarano ni hakkude men e godron onon godron naɓe no jagguere ɗon jeeri ndi ni ko gaare mbaɗe amen balle amen ambiance tan joni noon sa yii commune Fanaye hande waɗa reconnaître ko jeeri ndi waɗi ɗum waɗe reconnaître ko jannoɗa ko mobilisation o ko ɗum tagui jeeri ndi waɗa reconnaître par ce que yimɓeɓe goho eɓe gara ɓe kolliri koye mabɓe jeeri ndi waɗi yimɓe aɗa yimɓe jagguno ko jeeri ndi ala yimɓe joni en kolliri jeeri ndi ne waɗi yimɓe en kollidi jeeri ndi ne jogui kayitaji en kollidi jeeri ndi wonko yiiɗi joni e jeeri ndi ko yiiɗi ko so tawi aɗa haymanno ɗum e nder commune o hande beele jeeri ndi dañi eɓɓoji ɗi yinno ɗi wonko fuɗɗi hen dañde walla wonko manque ha joni wonko dañi hen ha heewi machallah wadde somi welama mi wi e wonde on jambitanayi hunde kay onko min jambita kay neɗɗo ko jambit toon ko alay sago kalno min ko jambit toon emin jambet par ce que jeeri ndi ha hande sa welama mbiya hande so ndiyam ari wonɗo ndiyam manque ɗum premièrement deuxièmement jeeri ndi manque santé jeeri ndi ne wurno aɗa wi 89% ko jeeri 89% est ce que ne waɗi centre de santé ala centre de santé foti wodde donc premièrement foti idi fodde wodde joni centre de santé ne foti wadde beela an en tant que adjoint au maire walla en tant que maire walla en tant que mairie Fanaye est ce que wonko kaɓi ɗon walla wonko jaɓan ɗon pour yo ɗum wod wonko min kaɓi wonko min jaɓani kay heddino won gueɗe ko maire foti ɗum yahde heddi président centre de santé o kañum foti ɗum yahde heddi ɗo ko goɗɗo Podor joguiɗo département o kañum foti hen darade mais onon en tant que jimnande jeeri ne hayno onon mbaɗa doole moon e jeeri ene mataw kay ene moƴƴi te ko ɗon noon poti ko onon ballita yimɓe ene moƴƴi kay mataw onon ne jogoɗon miijo walla jogoɗon eɓɓade windude wiide e wonde hande jeeri ndi tolnima ɗo alay saago daña ɗum ɗo ɗum fof emin hen ɗum fof ene waɗe emin hen on bindi ɗum emin bindi mais an ganda ko ɗo tolni min ganda tolni kono min bindi par ce que an hoorema aɗani 89% e yaajango jeeri wiya ala centre de santé case de santé walla poste de santé woni ɗon
sa dañi malade donɗa ɗum nawa richatol donɗa nawa Dagana on ɗon 45 kilométre 70 kilométre ɗum malade to banggue caɗele an haali haal malade to banggue caɗele safara nder jeeri ndi hannde holko jambitanta hen ɓessuguɗi ɗi par ce que en fait sahaji aussi hayso gawga ni hayso tawi ambulance uji wonko daña e gueɗe goɗɗe poste uji wonko waɗa amélioré kam hay sok seeɗa quand même ene waɗi ngakkere safara seeɗa ɗum ni aussi holko jambitta hen et walla holko ko mbiyama ko taw ngakkere nde ko foti ko timmude ngakkere nde ko ande jeerni ne waɗi yimɓe dotte gueɗal mum ha timma somi faami an yandema hen tan ko yo jeeri heeɓ gueɗal mum non wona yo jeeri heeɓ gueɗal mum ko mais yo yimɓeɓe keeɓ gueɗal maɓɓe par ce que wona jeeri tan tatki hoore mum so waɗama centre de santé ma commune de Ndiaye naftor ɗum ma commune de Teskere naftor ɗum ma commune de Mbane naftor ɗum ma commune de Bokhul naftor ɗum wasta naftiri hen eyyi joni noon ɗum ɗon en tant que acteur de développement en tant que neɗɗo ganduɗa hoorema pinanɗo ganduɗa hoorema ɗum ɗo saabu ɗum ɗo sa finani a ferti hen ene wayta a wawata ɗum andude mais an en tant que neɗɗo pertan ɗum ɗon beela aɗa jogui eɓɓade huccude comme par exemple hande ministre de la santé ɓayde kam adjoint au maire kuccay ministre de la santé walla kuccay kalna maire e hoore muɗum jaɓɓo noon ngal ɗon nden ɗon darde pour ɗum ɗon wawa wonde par ce que hande no mbiɗa ni centre de santé so waɗama toon tan ene wayno banggue safare kam koye 90% kam selli en tout cas wawi neɗɗo wawi ko wendude e wadde démarche kono signature général jogui ɗum ko les maires kañum foti yaade ɗum ɗo foti wonde hoore doga darade ɗum ɗo yo won sen gummima e on ɗon banggue sen gaari seeɗa tan e jubbande to banggue hande to banggue ndema walla banggue gaynaka beela wonko dañƴa wadde hen ɗon e commune o ko gandanɗa hoorema janggo ene won exemple yimɓe en mbawa rewde par ce que hande onon kono yimɓe exemple en aɗa neɗɗo sa woni exemple e nder diwan ma moƴƴi ko sa foof mbaɗa hunde gandanɗa hoorema yimɓe en pour wawde hen ñambude beela wonko mbaɗɗa toon ko gandanɗa hoorema walla wonko jiɗɗa wadde toon ko gandanɗa hoorema yimɓe so jiiɗum en pour wawde hen ñambude en tout cas mi waɗi toon ferme waɗi toon guesa guesa ɗon e wuuro amen ɗo fodde 4 hectares donc waɗi ɗum ko wiyete ko barbar clôture fefrewara nen donc ko leɗɗe gawa hen noon comme limon en comme ɗum ɗo en leɗɗe tan gawa hen donc mais est ce que leɗɗe ɗe nen jibina est ce que aɗon toppito ɗum mbeɗen toppito leɗɗe kono aɗa andi nokku men on wayi hewde kowoje ñamoje e ko asat ene metti daranade ene dara ni nene wuuri kono ene famini tan kam ene metti rende saabu koko waɗi koko asat gasa bojo gara gasa jeere ara as gasa duumre ara as donc e koyon tokso ganduɗa koko ene heewi kowoje bonnoje kono noon kam waɗama kam ha hulde ham waɗa hen hay ɗum ɗo wiyete ko maral falfa hoɗo ka ok a awi toon kon ɗon huuɗo ganduɗa hoorema huuɗo taw ko huuɗo ko dammiren hutoro ɗum ɗum ko hunde wande fayida so tawi goɗɗum ko jinɗen namdade woni monsieur hande to banggue politique beela aɗa jogui yakar walla aɗa jogui jorto hande ma wod ko gandanɗa hoorema ɗo président de la république holliri wonde koko woppata laamu kadi ko Amadou Ba waɗi ɗon ete holko patɗon e nguɗo laamu jogorgo arde e holko foti wonde darde moɗon so tawi en gummima ɗon tan gartanan min seeɗa relation hakkude ma e politicien ji gonɗi ɗon e diwan o holno wayi nguɗo laamu ko laamu wiyete ko continuité saabu ko ganduɗo tottima mbo andi ganduɗo laamu tottima andi ɓe sikki noon wondunoɓe galle so wi mbeɗen ɗanno walla mbeɗen e woppa ko an heeɗiɗo joni min jeyata hen tan ko ɓuural par ce que ko neɗɗo kam sa lomtini ɗum waɗata koko ɓuuri ko mbannaɗa ko emin jogui on yakar e nguɗo laamu garowo emin jogui jaggui kadi komin jagganno oyto kadi tawi ko 100 wonno hande min mbatta ɗum ko 120 laamu garowo ngu tawi jagganɗo ɗum Macky Sall ko 100 Amadou Ba jagganton ɗum ko 120 120 holko saabi ɗum
saabi ɗum ko yaakar momin daña makka momin daña Macky Sall on yaakar emin jogui kadi yaakar kadi ɓurɗo on ɗo kadi 120%. saabu kala ko Macky Sall manquinoto ma Amadou Ba timmit ɗum. mais est ce que Amadou Ba onon jogui yakar mo timmin ɗum taw kadi on daraki nden ɗon darde? emin dari nden darde kay jaggi emin dari nden darde wadde sommi fani kamɓe daro ɓeyde darde mabɓe eɓe noddeno yoɓe ɓeydu darde mabɓe. ara onon noddatɓe kamɓe ardiɓe yoɓe ɓeydu darde mabɓe mais yimɓe ɓen dari pour wallude ɗumen. wadde somi faami commune o kam hankkadi walla ɗon e diwan mo pawɗono juuɗe mum kam onon piɓi anni walludeɓe kono kamɓe ne yoɓe ɓeydu yoɓe ɓeydu ɓe manquinani noon manquinno kadi ko politicien ji gonɗi commune aji he kamɓe kadi goni kadi divergence. joni relation ma hakkude ma e politicien ji ɗi gonɗi ɗon e diwan o? relation hay jamɓol woni relation politicien ji gonɗi ɗi fa ala hen fof momi haalta ala mom korima hen haaldude jamɓol woni han goto amen fof ne andi objectif goɗɗo. to banggue mairie to est ce que hande on eɓɓananoma on wiyete ni on eɓɓananoma centre secondaire holto centre secondaire o tonni? centre secondaire o alhamdulillah kalɗeten ɗo hande ɓe jeehi to waɗe installé machine ngaji ganduɗa pour internet o pour ganduɗa waɗe numérisé pour waɗe numérisé ko hande ɓe monti ɗum hande oɗo ñalawma kalten ɗo wadde ɗo ɗo gonɗen ɗo on banggue kam selli han kadi on banggue selli heddino ko maahe te mahdi mum foti yettade ko ɓooyi e beela est ce que onon kaala ɗum? emin kaala ɗum hayso min kaalani ɗum ko gueɗal mairie relation ma hakkude ma e maire? jamɓol woni relation jamɓol woni hakkude amen. hay caɗele ngala toon? hay caɗele goto mi ngala hakkude amen. to banggue aussi onon en tant que adjoint au maire ɓayde caɗele ngala hakkude moɗon en tant que adjoint au maire est ce que kamɓe maire uji ɓe tottumon haqqeji moɗon? haqqeji baɗino haqqeji baɗino onon ko aɗani sa woni adjoint maire déjà an lumti aɗa lomto maire beela sahaji eɓe totta on ganduɗa hoore ma pouvoir uji ɗi e pecce moon hene wona inde tan adjoint maire tan woni ɗon? ɗum kam politicien anda feccude politicien andi ko waɗen ñefnangu kono feccude kam politicien ɗum wona jikku politicien ɗum wona jikku politicien eyyi ko noon on ko caɗe joni sen gatti e duuɗi ma ɗe holko waɗma inspiré ha aɗa waɗa ɗen ɗon duuɗi te kadi wona duuɗal gotal tan par ce que hay gay Dakar mbi sikki aɗa jogui ga duuɗi goɗɗe beela ana umminat toon sukaɓe toon e Tadki walla jeeri ndi aɗa adda ɗumen gaye walla ko sukaɓe tan en fait holno miiɗi aɗa andi très bien mais nawle ngal ne weeli moƴƴi aɗa andi objectif am atan wonno ko yo sukaɓe janggo eyyi sukaɓe noon saɗa jangguirta koko mbawɗa rondade donc ƴetta ko mbawɗa rondade donɗa yeehi noon mbeɗa rondo han gandumi noon ɗum ɗo mbeɗa nan ɗumen e doɗɗi cenani mbeɗa yoɓa ɗum ɗo no joni yomi yeela galle mi waɗa ma ɗum mi adda sukaɓeɓe mi yiilo jangguino wona hen en janggin ɗumen donc ɗum min mbaɗa min mbaɗa réussir joni ko yaha ɓooyi kadi mimi kadi ɓeɗo so ɓooyi kadi sukaɓe so ɓooyi kamɓe kadi nattat kadi naftude ɓey to wonɓe to il faut duɗal uddite to kadi ɓe mbawa haade toon gondo e pinal mabɓe e ɗemgal mabɓe e environnement mabɓe taw wona eɓe garga eɓe gosto walla eɓe netta nafde ɓe ponno nafde ɓe ene nafa goɗɗo il faut ɓe keddo toon ɓe nafa bandumen nafa koye men. to banggue ha hande to banggue jangde par ce que mbeɗa andi ko ɗum hunde ɓendudema no fewi par ce que mbeɗa yii quand même vraiment effort aji ɗi mbatta henete Ama Seydou hande to fedde joguino ɗon toon ene wiye mbi sikki association pour le développement de Tadki ATD mbi sikki ART association de résultat de Tadki voilà guila min jii ko haqqe ko ligguiɗon toon e Tadki walla ligguiɗon e nder jeeri ndi no wayi mawnude beela ha hande fedde nde no wuuri? ene wuuri ha hande ndi fedde aɗa wawi jeeyde fedde mbiya ko association de résultat de dimat mais hatta tawi wonko mbawɗa wadde taw wona fedde nde waɗi mbaɗa taw ko an personnellement joni an holko paɗɗa e ɗum ɗon ko mbatta ganduɗoma c'est individuel beel paɗɗa hen ko indi walla paɗɗa hen ko Allah walla holko paɗɗa hen andi neɗɗo yiiɗi inde ina andi dañata inde gonga sa yiiɗi inde aɗa andi dañta inde gonga nalankoɓe nani ɗo ko ɗum tan woni liggey men gonga donc min a yiyani mbeɗa yargal toon banggal yiiɗami
jiɗmi kala ko mbeɗa waɗa yo taw ko secret mbiɗa hay neɗɗo anda ɗum bo gonga sabu ko ɓe mbi ko nelaɗo ko saɗa rokkira hay jongo ma nana ngo wattigo aɗa rokkira saɗa waɗa moƴƴere hay jongo ma nana ngo wattigo sen gari to banggue commerce mo mbatta o bel holko miijiniɗa diwan o mi wiyani tan jeeri mais commune Fanaye foof holko miijiniɗa to banggue commerce cikkuɗa ɗum ɗo se mbaɗi ɗum en wawi nawrude ɓe yeeso to banggue commerce par ce que commerce sa ƴeewi comme par exemple hande e nder commune Fanaye waɗi ko activité ji tati walla nayyi activité garwanijo ko ndema gaynaka en waɗi awa mais commerce o en famɗi doole te en cas grand commerçant hande tabarkalla machallah commerce o kadi waɗi nafoore en tout cas commerce liggey ɓurɗum ala liggey ɓurɗum ala wona min haalino ko nelaɗa haali o wi tawi arsiki ma ko 100 sa waɗi commerce 99 o commerce dañta ɗum wadde noon neɗɗo fof jogui droit wadde commerce foti wadde commerce heddi noon nelaɗo kadi fawtani men hen kadi sika woni commerce noon ɗori kadi janggo jaam an e sahabaɓe e annabaɓe onon gonde même place wadde noon neɗɗo fof jogui droit wadde commerce e plus nuɗa ko saɗi ko mi ruccitat caggal par ce que nani mi haali ɗum mais a selima artude hen relation ma hakkude ma e politicien ji ɗi relation hakkude politicien ji min alama joguiɗimi affaire de alama korimi haaldude alama mi jotodirani foof ko jaam woni hakkude amen tinani ko woni hakkude amen goɗɗo yimɓe noon dawa haaju cirri julaɓe yimɓe ne dawa wanko ɗum woni objectif ma min ko ɗum woni objectif am donc ɗum ɗo kam on divergence wasata sa waɗi politicien ma wom dañɗa divergence kono mi yiya divergence gana ganduɗa divergence ha ɓe min koro haaldude walla hamin koro liggodirde mi tinani on e nder commune de Fanaye te mbeɗani kamɓe foof eɓe jogui yam considération mbeɗa jogui mabɓe considération ɗum ko hunde mawde machallah ko hunde mawde joni min hojomaji men enen wayno enen teeto kono haade men ɗimin toon beela an wonko cikkuɗa hande so tawi comme par exemple waɗama e nder commune o foof mi wiyani jeeri tan so waɗama e nder commune o hande joni tan commune o ɓamtoto ha ɓurɗo woni ɗo beela wonko cikkuɗa tan ɗum ɗo so waɗama to tawi ko gaynaka tawi ko awo tawi ko ndema tawi ko ɗum wawi wonde foof ko cikkuɗa tan ɗum ɗo so waɗama tan e commune o en commune o fof ɓamtoto ɗo gueɗe tati mbawi ɓamtude commune o gueɗe tati mbawi commune o ɗum ndema ka walle ndema ka renforcé waɗe renforcé walle espace wasa heddade yimɓe fof dañi ndema ka tawno ene liggo ene mbaɗa ɗum de formation mbaɗa ɗum industrie comme liggere comme tamate waɗe ɗum ɗo comme maaro ka tawne waɗe ene yalta wuro ngo eyyi comme goɗɗum e goɗɗum ɗum so waɗama développé yimɓe mbawa wadde développé ndemri yahani ndemri woni premiére ko nawata leydi yeeso ko nawata yimɓe yeeso alay saago il faut jeune ala fo sago ndema ka walle saabu ndema ko hen ñamata hen naggue gue ñamata hen mbalgu ñamata onon foof hen ñamaton ɗimo ɗiɗo on ko goo goo gueɗel ɗimmel guel ko gaynaka walle e ndiyam mbimami comme mbimami ni walle tawno gaynoɗo ɓaadi eɓe kutoro ndiyam ɗam taw ena wonaka wontata men caɗele ɓe kolata hutorade ndiyam il faut ɓe cuusa hutorade ndiyam ɗam mais c'est pour ɓe cuusa hutorade ndiyam ɗam alay saago ndiyam ɗam waɗe subventionné mbiɗa ala saago ndiyam ɗam uste prix mum walla prix o uste walla prix mum uste mais joni ndiyam ɗam nen jogoto waɗede privatisé beele ɗum aussi a sikkani ko ɗum ɓuuri wonde ɗum ɓurata wonde wallide min ɗum mi wondani hen a wondani waɗe privatisé ala wondani waɗe privatisé eyyi mi nani heccanki Ablaye Daouda Diallo ni wi aussi kañumi to zone men to kañumen ko ɗum kono kañumen sall jaaɓi ma jettin hoorede leydi ndi beela ɗum ɗon wasa waɗede eyyi ɗum ɗo watta saabu ɗum fotani waɗede saabu ko yimɓe mbawi serde komin ne jogui forage uji men heddi ko mbaɗa hay seeɗa waɗe privatisé taw ko yimɓe worgo mbaɗa privatisé mbiye ɗette ɗum ɗo mbaɗe privatisé wata min nan ɗo coow noon somi haade mi tongude haala ka politique cukagu mum hande in heewi ɗum yiya sukaɓeɓe en jaa hande an sinno an a tottanoma tan labungal a wiyama ɗum ɗo sa woni ɗum sukaɓe commune Fanaye maɓe mbawa jooɗade eɓe ɓamto hay goto yara hay nokku ɗantake laaɗe watta haydara holko mbita so wiyama sukaɓe aɗani yimɓe kalata kono mbima yimɓe so duttake ndem emploi wodata
yimɓe il faut cuusa ruttade ndema cuusa ruttade gaynaka mais ndema ko holno duttirto e ndema heɓde leydi en satti heɓde leydi sattani saɗi ko leydi ndi wiyete ko ndiyam ɗam saɗi walla engrais on saɗi kono leydi heɓde ɗum saɗani leydi kay heɓde ɗum saɗani commune Fanaye heɓde leydi saɗani ala saɗani saɗi ko yimɓe taw ndiyam ɗam e mbimami ene weeɓo mabɓe ha mbawa ɗum naftorade il faut ɓe dutto e ndema sen duttaki e ndema en jahata ay chômage omo kalta jeunesse woni mi jaɓani ruttade ndema jeunesse o en waɗi paresseux eɓe jiiɗi ko wiiɓe ha ɓurti est ce que wona ɗum woni sababu ɗum mais so tawi so jii toon bénéfice ne yalta toon walla dañal ne yalta toon damɗiɗo ko natta toon toon to ndema ka mais sa wonde a remata aɗa perte walla a remata aɗa woni ɗo gonnoɗa a darata a yahata toon to banggue gaynaka est ce que wonko mbaɗɗa hen seeɗa gaynaka mi gaynaka komi ka gaynaka tan bo komi gaynaka won komi gaynaka noɓe eggira noon eggireɓe noɓe cedroyen noon cedroyen mais est ce que hakkille ma nene gaynaka moderne par ce que hande gaynaka hakkilla woni tan ko gaynaka moderne kono sa yi gaynaka moderne wasi yaade ko ndiyam ɗam saɗi wadde an som famille min par ce que tout au long de l' émission aɗa haali haala ndiyam no feewi ndiyam no saɗi ndiyam enen ndiyam ene saɗiri men enen afrique ene saɗiri men ko ndiyam joɗiɗen e ndiyam enen ke ndiyam joɗiɗen ndiyam saɗiri noon eyyi par ce que facture aji yimɓe mbawa ɗum ronade yimɓe mbawa ɗum ronade ndiyam ɗam il faut yimɓe mbiya bonne ndiyam bonna ɗum ne ndemiri bonna ɗum e gaynaka so bonni ndiyam tan ndiyam ɗam yimɓe liggoto mais so ndiyam satti ana suusa memde ndiyam mimi suusa memde ndiyam ma te ko ndiyam ɗam foti wurnude foof ok wadde so ndiyam ɗam so hankkadi so watti yaade no hannirta ni tan danaka ndema e gaynaka foof hankkadi yahat foof hay chômage o ustot hay chômage o ustat sika aɗa rema aɗa addine facture caɗ a yaltata hen sika aɗa ayda aɗa addine facture caɗ a yaltata hen wadda hultat wadno il faut ndiyam ɗam weeɓa yimɓe cuusa liggade yimɓe cuusa liggade naftata ndiyam ɗam Amasaydou ene wayno hojomaji joguinoɗen iɗi goɗɗi so tawi wonko jiɗɗa ɓeydude e émission ma commune mi wima nani ma commune addi ɗum tan ko laɓɓindi hande wonko keɓɗen ɗo ko laaɓi car en gandi tigui rigui darde ma hakkude ma e wonko laɓɓinɗa hakkude ma e yimɓe ɓe gonduɗa wonko laɓɓinɗa e darde ma e nder commune o wonko laɓɓinɗa yidde nde jiɗɗa e commune o yidde nde joguiɗa e commune o mais également aussi a holliti wonde ɗum ɗo de so waɗama commune o ma yaaru yeeso woni ndema e gaynaka holko jiɗɗa ɓeydande min hen ko gandanɗa hoore ma ko ɗum ɗo jangge jaam kala keeɗi ɗum walla kala jeeɓ ɗum en andi ɗiɗo kongi ummi ke Amasaydou Diallo te so rewama ene wawi naftude commune o yinmi ɓeydude hen tan ko yimɓe yo gandu koye men enen wiyeteɓe fulɓe yen gandu koye men ene heewi dartoɗo ma wima accu ɗum moƴƴani taw yelto ko ya woppu bande kañum aɗa jagga bandu gonga mbimi ko yen jaggodiri enen fof gonen gotum jogoɗen objectif goto ganden en gona enen mbawi wonde leydi ok enen en gona ennemi ji non en gona ennemi hay goto en gona ennemi ji en gona ennemi ji kono noon il faut paamen Afrique ɗo ko enen jeeyi ɗum Afrique fotani men bonirde Afrique so weeli ke enen welani so metti ko enen metten enen tan noon enen fulɓe men noon mbimi enen fulɓe tan enen fulɓe Afrique ko enen jeeyi ɗum sen jeeyino ko enen ko jeyɗen ko so boni homo bonora enen homo bonora Afrique enen e wadno il faut jaggodiren cuusen gaccen neɗɗo puusma pour ya añ bande walla ya wi ko ɗum ɗo neɗɗon puusma hen Afrique démocratie ko enen jeeyi ɗum gonga so boni ko enen bonani Afrique so boni ko fulɓe bonani so moƴƴi ko fulɓe moƴƴani gonga wadde noon caloɗen bona wadde somi faami an yiyande ma foof ko yen tinno kaɓa gon tamodiren enen fulɓe gonen neɗɗo goto mbasen settude saabu sen cetti ko ayare ɗum kala ɗo sertere woni ko ayare kono noon enen coroh o ko heewe men divergence koye men tan enen koye men ɗum woni ko fotani wonde ko mbimami ko an yaɓɓuɗo koyengal ma tan ndewaɗo peewa ni peewa ɗo tan wiyeteɗo Kiri Massar peewa wiyeteɗo Tivaouane Peulh peewa tan Bayak en peewa ɗum ɗo ƴeewa hoɗa nattata bel ummoɗa ɗo ndewa ɗo batal ummoɗa batal peewa ɗo ha ko feewi ga foof ha ɗo ha Casamance haɗa garta tan wona leyɗele fulɓe hewande ewa wadde noon ko mbaɗen feere enen
ganden ko ene jeeyi idi ko fof yen janggu kadi yen jooɗo janggen yen ɓeydu jangde yen ɓeydu jangde nde tigi yen mbaɗa engagé jamde naatane armée mbimi ko yen naata armée yen ɓeydu jangde yen naate armée yen gon neɗɗo goto eyi a yii hannde armée ƴin pirti afrique gonga sen jooɗima so firti kadi enen pirtante enen kadi mbarate gonga wadno il faut cuusen wadde engagé naatane armée il faut naatane armée jeyɗen armée beela ɗo paari heblude sukaɓe natoɓe armée so tawi armée wiyama yo ar min mbeɗa paari sukaɓe so engagement waɗi mayma waɗa encouragé sukaɓe fof yo jaha nato e armée sabu warata hannde kala ko tardinɗo afrique hannde ko armée tardini afrique Amadou Diallo kala ko darni afrique hannde ko armée darni afrique ala en jiyani fof ko armée nawruɗo afrique yeeso gonga ummomi jooɗo mane fewat jooɗede fof mbiya ummomi jooɗo on fewta donc afrique koko eɗen jeeyi ɗum en potani woppude en bonne ouais. Amadou Diallo Allah jarama jarama Pindi TV arno ɗo yilladema addi ɗum noon ko on ɗon émission biyeteɗo makko min noon ko enen foof ndendi waktu mo cohluɗa makko min foof min mbi ko makko min so tawi a sohli ɗum ina wawi arde tawma kono so sohlima anne ya arta ɗum Allah hoddiri hande min gari ɗo e galle ma min tawima ɗo amin garde mawɗo amen hono mawɗo Abou Diop ardi bonnani très franchement wondude caméraman amen ɗo hono Djibi Dieng ko adi foof amin jettuma amin jarnuma sababude vraiment no keɓɓirɗa amin no jaɓɓiriɗa amin ni mais kadi ko holludema commune ma commune ko enen foof jeeyi amin eero kadi dendagal ɓamta kala jiɗɗo commune ɗum ɓamto walla kala jiɗɗo no commune yarata yeeso en tout cas amin paari ardema min jewdidema kuccita e bande en kalda e men hande kam ko nana ko ɗo mbiɗa sikki kala jaɓi ɗum walla kala keeɗi ɗum ma andu tigui rigui Amadou Diallo koko engagé koko haɓɓi keeci mum ala ko haɓɓiri ɗum so wona vraiment yo commune Fanaye yaaru yeeso ɗum noon Amadou Diallo min jettima hen min jarnimama ha no fewi konngol ma battiningol holno jiruɗa ma commune konngol ma battiningol ko yettude Pindi TV mawɗo directeur abou musidɗo men Abou Samba Diop darde makko lewlewal pinal yettudema hano Abbas Sarr e andudema kadi engagement mi joguiɗa mbeɗa andima Djibi Dieng technicien men o eɗen jetta ɗum kadi eɗen jetta kala jeewo Pindi TV en jarni ɗum eɗen mbiɗume kadi yo dara kadi ha ko wayni ene heewa e nder leñol ngol saabu ko pinal woni ko nafat communication hande internet o ɗiɗo ɗum woni hande aduna feerte wadde noon naaten hen enen ɓesden kadi darde ɓe mbima yo ɓeydu darde yo Allah jaggaran moon a gonon grand télé comme tous les télé ɗum min ñaganto moon Allah kadi son daari dagadi ma won saabu waɗɓe ɗum ɓe fof ɓurani moon donc ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko gaddannoɗen Pindi TV addanno hande makko min arde ɗo e galle Amadou Seydou Diallo le deuxième adjoint au maire de la commune de Fanaye ko ngol woni lawol makko ɗimmol omo wona on ɗon adjoint omo ƴetta omo waɗa occupé on ɗon adjoint mais également ko acteur de développement e nder commune mo Fanaye mun foof en andi darde Amadou Seydou Diallo omon e école omon e ndiyam omon e ndemo omon e gaynaka omo yiiɗi yimɓe jangga omo yiiɗi commune o yo yaaru yeeso ɗum noon en mbawano wasde yettade makko gam haaldude makko holko yiɗani commune Fanaye bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV mbe sikki ɗo min kaddata moon ha lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi